Jam wale mon musidɓe tedduɓe hettiɓe heɗiɓe ndaroɓe ayaw mon Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo ngam yettinan ɗon ko sifa e kelle gaden e jayndeji leydi Sénégal. Hande eɗen goni e alarba 17 lewru avril hitande ujunnaje 2024 joni paɗen koye jayndeji leydi meɗen. Jayndeji leydi meɗen Sénégal puɗɗorten koye jaynde gendirde Le Soleil honno jirɗon ni natal hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye kam e nando makko mo leydi Mauritanie. Ɗum ɗo noon hollita tan ko jokkodiral hakkude Dakar kam e Nouakchott ko waɗa ɗum ko musidɓe men jayndiyankoɓe garti e gonɗon jillu ngo ganduɗa hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye ene foti ɗum wadde hande toon to République Islamique mo Mauritanie woni hoddiɓe meɗen to banggue rewo e wonta noon musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe Le Soleil garti hen no hannirte niyete jaynde enquête quotidien kañumne arti e gonɗon jillu ngo ganduɗa Bassirou Diomaye Faye ene foti waɗ ɗum hande toon to Mauritanie. ɓe garti noon e holko jogori wonde sababu gonɗon jillu foof ene tawe e nder nden ɗon jande ganduɗa kañum woni jaynde enquête quotidien jaynde groupe Futurs Médias nde kañum arti koye goɗɗum arti tan koye on ɗon waylo wayloji ɗi ganduɗa kay ene patta e direction générale de la police ɗum woni ko musidɓe men jayndiyankoɓe groupe Futurs Médias ɓe gari habdude ɓe jeehini haaɓe tottiri inde ɓe ganduɗa kay ɓen ɗon ene tijja ko ɓen ɗon jogori ardade hono gonɗon gollorde woni tan direction générale de la police nationale. Jaynde Rewmi quotidien kañum arti kay koye goɗɗo gardiɗo gollorde nde ganduɗa kañum woni envoyé spécial des 4P on woni président Macky Sall walla mbiyen ni gonnoɗo ette hoorejo leydi Sénégal on woni Macky Sall ɓe mbitande ko Macky Sall kay kañum fuɗɗima golle tigui rigui ɗum woni ko musidɓe men jayndiyankoɓeɓe gaddi e jayne mumen wonde mbaɗi koye mbaɗi e hello mumen arwani o e nden ɗon jaynde wiyetede jaynde Rewmi quotidien e jaynde Le Regard kañum arti e jillu ngo ganduɗa hoorejo leydi ndi ene foti ɗum wadde toon to Mauritanie ɓe mbitande ɓe gatti kadi e ɓamgol golle ɗe ganduɗa o mo ganduɗa kañum woni Macky Sall gonnoɗo to hoorejo leydi Sénégal ɓammi ɗum e wonde envoyé spécial des 4P ko wona ɗum ko ɓe garti e on ɗon saisie important mo ganduɗa douane sénégalaise waɗi ɗum kadi ɗum ko balɗe tati tan caggal koɓe nanguno drogue toon to Kidira ɓe nangi ngollo lawol ko koppareje moyne qime e milliard uji 5 taw noon ɗen ɗon koppareje nanga ko e conteneur goto ɓe kolliti noon ɗum noon nanga ko toon to Goudomp ko balɗe tati tan caggal ko on ɗon drogue nangano toon to Kidira. Jaynde L'As quotidien kañum nene arti e gonɗon jillu ngo ganduɗa hoorejo leydi ndi ene foti ɗum wadde toon to Mauritanie ɓe mbi noon meni gonɗon jillu kay jogori wonde ko pétrole kam e gaz ɗon ene jeeya e ko jogori yewtede e gonɗon jillu ko wona ɗum ko ɓe garti e caɗele ɓe ganduɗa kañum woni waɗoɓe dialyse gurata ɗo e nder leydi he ɗum foof ene tawe e nden ɗon jaynde ganduɗa kañum woni jaynde L'As quotidien. Jaynde Tribune kañum arti tan ko e goɗɗum ari koye alhaali woni ko rewnoɗo ete ko wiyeteno Amadou Ba koko jam fi Macky Sall walla Macky Sall koko jam fi Amadou Ba musidɓe men jayndiyankoɓe Tribune kañum men mbaɗi ko namdal mbi kamɓe ɗiɗo hoole mabɓe jam fiɗo goɗɗo o ɗum on woni ko tawete e nder nden ɗon jaynde ganduɗa kañum woni e jaynde Tribune. Jaynde Li quotidien woni jaynde groupe origine SA nde kañum arti tan koye gonɗon jillu ngo ganduɗa Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi ene foti ɗum wadde toon to Mauritanie ɓe garti hen no hannirta niyete ɗum woni ko tawate e hello arwani o nden ɗon jaynde ko wona ɗum ko honno jirɗon natal o mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi woni Bassirou Diomaye Faye kam e nando makko mo leydi e Mauritanie. Jaynde Vox Populi kañum arti tan koye on ɗon saisie ɓe mbitande ko plus de 5 milliards de francs CFA des billets noirs saisis à Goudomp woni tan ko ene tolni e milliard uji 5 koppareje meɗen francs CFA ko ɗum woni ko nanga toon to Goudomp taw noon ko ɗin ɗon billeji noddirteɗi les billets noirs ɓe mbitande ko douane sénégalaise waɗi kadi gueɗe pattam lamije ko yowiti e nangude hono ɗen ɗon koppareje ɗum noon woni ko tawate e hello arwani o e nden ɗon jaynde wiyetende jaynde Vox Populi. Jaynde Le Quotidien kañum ruttiti ko e jillu ngo ganduɗa Bassirou Diomaye Faye waɗi ɗum toon to Touba honno jirɗon ni e gardidi natal mabɓe ko wona ɗum ko ɓe garti e gonɗon jillu ngo ganduɗa hoorejo leydi ndi ene foti ɗum wadde toon to Mauritanie e ñalawma hande o ko noon kadi e jillu ngo ganduɗa kadi on foti wadde ɗum toon to leydi Gambie ɗum foof ene tawe e nden jaynde ganduɗa kañum woni e jaynde Le Quotidien. Jaynde Le Témoin kañum arti tan kay koye gonɗon jillu ngo ganduɗa woni agenda diplomatique mo leydi Sénégal ɓe mbitande ko les visites ɓe mbitande ko les enjeux d'une visite de Diomaye Faye en Mauritanie ko ɗum woni ko musidɓe men jayndiyankoɓe mbaɗi e gardidi e natal muɗum ko wona ɗum ko ɓe garti tigui rigui no hannirta niyete e ko yowiti e gonɗon jillu ngo ganduɗa Bassirou Diomaye Faye ene foti ɗum wadde e ñalawma hande o toon to République Islamique mo Mauritanie. Jaynde Walf Quotidien kañum nayoraki on banggue kañum nayori koye oga banggue arti tan ko yowiti e déclaration politique générale mo Ousmane Sonko ɓe mbitande ko gros risque
pour Ousmane Sonko ko ɗum woni ko musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe ganduɗa kañum woni Walf Quotidien mbaɗi gardidi e natal mumen. Jayde Sud Quotidien kañum arti tan koye Ousmane Sonko mo ganduɗa kañum woni hoorejo jagorɗe ɓe mbi tan nde ko conseil des ministres ce mercredi. Sonko entre en action ɓe mbi tan nde ko batu jagorɗe e ñalawma hande o Sonko kañum ma huccan golle ko ɗum woni ko musidɓe men jayndiyankoɓe Sud Quotidien e mbaɗi e natal mumen garwoni walla natanen jayndeji coftal ɓalli puɗɗorɗen ɗum e jaynde record. Jaynde record kañum arti tan ko e ngal ɗon pottal potngal wadde hannde hakkunde ɓe ɓe ganduɗa kañum goni Real Madrid kam e Manchester City ko wona ɗum ko Bayern kam e ɓe ɓe ganduɗa kañum men goni Arsenal ɗum ne kadi ko yowiti e Ligue des Champions quart de finale retour. Jaynde nde arti jaynde Tribune Sport kañum arti tan ko e ko ganduɗa kañum woni on ɗon remontada ɓe mbi ko duuɓi jeeɗiɗi caggal ko ɓe ɓe ganduɗa kañum men goni Barça wonno remontada sur Paris Saint-Germain ɓe mbi kay ko Paris kañumne watti on ɗon remontada e dow o ɓe ɓe ganduɗa kañum goni FC Barcelone ɗum ko duuɓi jeeɗiɗi caggal muɗum ko wona ɗum ko ɓe garti e qualification mo ganduɗa ɓe ɓe ganduɗa kañum goni Dortmund waɗi ɗum caggal nde ɓe mbaɗi renversé woni tan caggal nde ɓe pooli on ɗon kebbo biyeteɗo Atlético Madrid. Musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe ayaw moɗon Pindi TV ko ɗum ɗo wonno komin kemno on robinodade ko sifa e kelle gadane jayndeji leydi Sénégal en jaani dendagal yeɓoɓe Pindi TV guila e commentaire uji ɗiyete ha ni e ko ganduɗa kañum woni like uji ɗi onon foof on jettama on jarnama yo Allah hokku en ñallude dow jaam.